assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe julɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Fouta Plus a dawle sénégal e caggal leydi fof on calminama on juurama min gari ɗo e Sicap Mbao e maison des jeunes tawtoreɗo ɗo hen dental gotal pular ene wiye Hayo Bandam noon aɓe gowi wadde conférence e nder korka he hitande nde foof eɓe mbaɗa hen lawol gotol e conférence e nder ɗo e centre he hande noon woni 3e édition maɓe hande woni conférence battuɗoɓe tataɓo e nder lewru korka he machallah min gari ɗo hen noon e wa Fouta Plus gari ɗo pour wadde couvrir kiki ɗo inchallahu taala min gari ɗo hen tawɗe bandiraɓe halpureɓe foof machallah e tawtirede ceerno men oustaz Sow tala o ara ɗo yewtide yimɓe he o haalna en dental holko woni fandare mum o haali demgal o haali gite o haali koyɗe o haali juuɗe ɗum ɗo ko nema Allah mawɗo mo Allah waɗanma ko nema Allah mo Allah waɗanma sabu wonmo heɓani ɗum tan ɗum ko nema mo Allah waɗanma aywa woni mantude nema Allah ɗon ko mbasa wofirde Allah nema mo Allah waɗanma o Allah waɗanima nema yitere aɗa yiya sa ndaara yiya nema yitere nde ndena ɗum ndaara ko dagi mbasa ndaarde ko harmi koynal ma ngal mbasa yehirde ɗum te harmi nofru ma no mbasa heɓora ɗum ko harmi ɗum ɗo woni mantude nema Allah yo ɗo hokkoye mantude nema Allah eyo sen gimmi oɗon jehne e ceerno Moussa Diop o janganen alquran inchallah ceerno Moussa bisimillah tafaddal jazakallahu khairan cheikh ahsant machallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واستعان الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي سقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر مطيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل لم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آياتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم سبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام علي يوم ولدت ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكان شرقيا فاتخذ من دونهما حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بصرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما
مكانا قصيا فجاء المخاض إلى جذع النخلة قال يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى يحبهم التوفيق كورانا يا رب العالمين. إذا نمود إن شاء الله وجندنا فكرته جنگين كمبر الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم جنگ سكو جنگل chairman Mahmoud Sow Mahmoud Jallo عفوا يوتنا إن شاء الله يسير من عنده منطقة النبي نمدو جوتنا إذا chairman أستاذ Sow على يوتنا إن شاء الله تعالى. إذا الحمد لله رب العالمين ونبي جندي جندي موتي منتاج بردي إذا هولي هندي براج لمتاك والحمد لله رب العالمين براج من هندي يا الله سبحانه وتعالى دعونا كبير pandinen kese do wonno gonne koye lewru teddudu mawde bange Allah subhanahu wa ta'ala en ɗumɗo lewru kala ko waɗa hen bange moƴƴere koko sowete ko waɗa hen bange moƴƴere fof koko sowete ɗum noon kadi ala ko joƴƴini en ɗo so wona moƴƴere gollande diine o eɗen gardina caminamu muɗum fewde fedde nde ngannduɗa ko kañum suusi jonde ɗe woni fedde hay yo bandam eɗen downoɓe no fewi comme no nduwirɗen rawane haala newnan en joɗɗen ɗo hikka eɗen ɗo wakkati yo Allah newnan en duuɓi kewɗi kawren hen Allah hokka ɓe doole Allah wittina fandare maɓɓe nde wonno puɗɗoriɗo hono ni inchallahu te fayatu ene ɓuura moƴƴude sabuji nde wonno araɓe ɓe mbiya husnul bidayati tadullu ala husnil nihaya fuɗɗode moƴƴere ene tintina e timmode moƴƴere alhamdulillah rabbil alamin ndeɗo fuɗɗode moƴƴere nde wonno fayitare wonde henne ko janginde yimɓeɓe ko findinde yimɓeɓe fewde diine l'islam nde wonno neɗɗo dañirta malata ko diine l'islam alhamdulillah rabbil alamin kadi kebbinen ɗo aw ede ɗum ɗuɗo kebbinen ɗo aw kebbinen insinayaji mbiɗi astahfirullah nde wonno Allah koko yafoto yurmede ene heewi lewru ɗuɗo bal annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi mo ganduɗa ko woni barkisaɗo kay lewru korka ara ha ɓenna taw neɗɗo o yaafaka bakatoji muɗum yo Allah hokku en yaafede bakatoji inchallah joni noon en puɗɗoto natande goɗɗe ɗe ceerno men Cheikh Seydi kanko udditirten alquran yimɓeɓe ketto ndeƴe ɓeɗe naftoro nde wonno komon Allah subhanahu wa taala sene haale yimɓe foti ko deƴƴude ketto nde wonno ko enen o haalata eyo bisimillah islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج
في الأرض قد ألا تروي
Ya
Allah
alhamdulillahi rabbil alamin fulana wiano kala ko dilli ɗum ko ɓuri mawnude hol ko dillini ɓeeɗo hay fedde hay yo bandal hol ko dillini ɓeeɗo ceerno Mouhammad Sow yaajiɓe muɗum alhamdulillahi rabbil alamin belam waɗi en ñaagima Allah subhanahu wa taala yo hokku en baraji gonɗi hen ɗi e inchallah eɗen payɗe e oustadou jalil cheikh Mouhammad Sow inchallah desɗen mo noppi men o nanna en kene wela Allah subhanahu wa taala so gimmima toon eywa ha joni tan ko jaade musidɓe ɓe ceerno Pape Abdoullah Kanté jasakallahu khairan ane jaadedema ceerno Oumar Guissé jasakumullahu khairan e jaadede mon ceerno Mahmoud Diallo ono fof o beltanama e garam on ngari ha no foti arde ha ɓuccini wallahi tidde yoɗi yo Allah yoɓa moƴƴere inchallah bisimillah ceerno Mouhammad fadal min desnima noppi amen nono fof ene ñaago allahu subhanahu wa taala nde o waɗata en e ɓerɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe wi ballighu anni walaw bi aya allahuma ij'alna min almuballighin bi jahi muhammad en ngari kadi hannde ngannduɗa conférence min battuɗo tata ɓiɗo e fende hayo gonnan waɗata programme waɗata organisé kala hitande kadi kono beltanama dendagal arɓe ɓe ko adda e faltor onon fof on jeyama yo allah yoɓmo moƴƴere mi jaaki seydil wujudi e tawno so tawi aɗi hay soko tiiɗi kalata so tawi a dañani ɓe kalluɗa mi sikku a haalata ɗum noon wadde kadi hannde karen en seeɗa hannde yeehi hanti temps wayi ha faaɗi wonɓe o faaɗi kono en jubbaɗi seeɗa tawno kalno o oustage Mahmoudou Diallo machallah e kadi e ɓeeɗo mantoɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam koɓe kaali gotan e yona kadi ɓerɗe beltima machallah kadi yimɓeɓe nani kadi heddi enene en jubbat hen seeɗa tan to waɗa jikki e yakar e yidde heɗade de e kadi taw waɗi ko ɗemgal en pulaar e ganduɗa karen seeɗa en ɓuure jamma moƴƴo marta biɗɗo coomiɗo o e mbaɗɗe men sappo battidiɗi e karen seeɗa kadi e ganduɗa ñalawma men hanki jawtuɗo mbiteɗo ganduɗa walde badri tawno ganduɗa enen so tawi joni ɗo hannde alhamdulillahi rabbil alamin ko allah e nelaɗo mum ganduɗa taɓe heɓere ha mbawde rentude en jooɗo onon gadi no islam wonno mbakaji wonde badri kono enen kalata cuggol allahu subhanahu wa taala wi wa rabbuka yahluqu ma yashau wa yahtar allahu subhanahu kanko wi omo taga ko haaji omo suɓo e ko tagi kadi ko haaji wadde holko allahu suɓi ha yittiɗo kemɗe ɗo kaalen hen seeɗa إذا تأملت أحوال هذا الخلق رأيت أن هناك حكمة من استفعال الله تعالى بعض المخلوقات والشهور والأيام والليالي على بعض. ستجد أديبي تقول أديبي حقيقة ما أنه نيجبل يقدم قد يشكر الله سبحانه وتعالى والمسلمين يقوتيجو قد إلى يبي هذه بها اليومات. يشكر الله سبحانه وتعالى. قل وهذا يدل على ربوبية الله ووحدانيته وكمال حكمته وعلمه وقدرته وأنه يخلق ما يشاء ويختار. ودي يواسا تبي أكيد تيجي ما تو قرب ما عنده قرب الله سبحانه وتعالى. سأجي تقول ما عنده قرب الله سبحانه وتعالى يود من يكمل قوته لا يتم قل ينقل مكونون يقدر المبوك حتى المبوك كي نقول ما عنده وكم ونتابو وكم كدي سكتون كوهاج فخلق السماوات سبعا وتبي أسماء مجيجي فاختار العليا منها وتبي أسماء مجيجي وسبيهم كل تعالوا فجعل مستقر المقربين من الملائكة وسبي أجل كل تعالوا وولوا هن ملائكة وكل بتاني ولد واختصها بالقرب من كرسيه ومن عرشه قد لا هتدي غنودا هتدي كل بلاد ما كانوا هتدي غنودا على العرش الكرسي وأسكنها من شاء من خلقه كانوا هن والأسمان غنودا وهاج وهنهن وهاجي يتعور مكو وخلق الله الجنان واختار منها جنة الفردوس الله سبحانه وتعالى
سائر الجنان كالوسمي الجنة الفردوس إذا الجنة كبيري كل ذلك وخصها بأن جعل عرشه سقفها وقد جاء في صحيح البخاري من أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيله كل درجتين ما بينهما كما بين السماء والأرض. كم قال الله سبحانه وتعالى وإنتك الجنة الفردوس قال وأرشه لو جنة الفردوس جنة الفردوس قال كذي قال توتو الجنة لو توي وينا تيما درجة تو الجنة لو تي كلا هي درجة حق درجة ما فنو حق ليجي أسمان درجة يتيما وأبوك من الجنة تجي نرى صلى الله عليه وسلم فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. كنت نرى صلى الله عليه وسلم ندعو سكتني على نيابو الجنة يا نيابو الجنة الفردوس يتونو الجنة الفردوس وكانوا بوي ياجي مبني فدي الجنة كان بكانوا بوي توجي الجنة كدي غدا دو الجنة الفردوس غدا عرش الله سبحانه وتعالى بالقسيم كان دو الجنة الفردوس وتون بوي تبوي تو تشادي جيم دنا الجنة وتون بوي تبوي تو يتير تو سوالي دنا البي لاي كوسام ديام غدا جوري فو وتون بوي تو وخلق الله الملائكة واصطفى منهم جبريل وميكائيل وإسرافيل. كان الله سبحانه وتعالى وتجي عندنا الملائكة كان وسبي إلى الملائكة ملائكة الشتوي والدين جبريل ميكائيل إسرافيل. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته إذا قام من الليل فيقول تجي النبي صلى الله عليه وسلم دير ستيو خي يجولهم وقلت تركنا جول ما كسبني ودرين اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. لكن النبي صلى الله عليه وسلم ستيو كمي ومجولة جامعوي أن جواب مقبلا جيد جبريل وميكائيل هذا تبقى دين أسمان gadduɗo ganduɗa ko suuji e ko feewi ko ganduɗa ko yimɓiɗi jeeɗe ko jeeɗa ko an kadi ganduɗa woni ñaawo yimɓeɓe jango yowmal qiyamati koɓe gonnoɓe ɗum aɓe lorɓe wotino wi ihdini lima fihi min alhaqi bi idnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. O wi an jomom ya fewɗam ganduɗa ko laati ɓe ɗumol hunde e dow googal e sakkitore maɗa kadi ya fewɗam sabu an jomam ko an kadi woni fewɗowo ko kanja ko an woni pawowo neɗɗo kadi e lawol siratul mustaqim yo Allah waɗane wonɓe e lawol siratul mustaqim. فذكر هؤلاء الثلاثة من الملائكة لكمال اختصاصهم واصطفائهم وقربهم من الله. النبي صلى الله عليه وسلم يوم جاءت من بيرو سبب من الله يأتي إلى سبعة إلى بنتي بمهور. تقول يا رسول الله فنحن كذي وخلق الله الخلق واصطفى منهم الأنبياء. ونحن كذي الله سبحانه وتعالى وتكي تقولني كن أسبي تقولني النبي سامي كتمين تيم دير إنه بس يقول دير النبي والله لبلا تكي أسبي كذي تقولني كن أسبي بين النبي والرسول الرسول ونجعل 313 تيم تجي يسافر. ثم اختار من الرسل أولي العزم وهم الخمسة المذكورين في قوله تعالى. كان وسبيه لقدا يلا بستمة الصفوة الربع وسبيه بيتين أولي العزم لقدا جور حالا بالقرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فالله سبحانه وتعالى به وإذا أخذنا من النبيين ميثاقا ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وإذ أخذنا تمن بالنبي وإذ أخذنا ميثاقا من النبي ميثاقا تمن بالنبي آدي من النبيين النبي منك عن محمد صلى الله عليه وسلم ومن نوح عن نبي نوح وإبراهيم عن إبراهيم وموسى عليه السلام وعيسى بن مريم عيسى بن أبي مريم عليه السلام فمن اليمن ميثاقا غليظا كون قد ذاقوا
kanko Allah subhanahu wa ta'ala o suɓi ɓe ɗo ganduɗa ulul azmi ɓe ɗo holko ɓurani suɓi maɓɓe ulul azmi kadi wi anda ثم اختار ابن العزم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه كل الأذن جوا بينه الله سبحانه وتعالى سبحانه ما بيننا صلى الله عليه وسلم كم بينه كل سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم كم هو سيد ولد آدم نلا صلى الله عليه وسلم وكم هو ابن بني آدم ومن هذا اختياره سبحانه ولد إسماعيل من أجناس ابن آدم المختار قال الله سبحانه وتعالى ومقدم وسبه وسبي قبل بني إسماعيل كما قال بني آدم وسبي تونشاكالو بني كنانا بني نون فور تاوي فاكسي وسبي بني كنانا من خزيمة شكال تون سبي بني كنانا بيرو سبي هندل بيدو قريش عندنا قريش يقول وسبي هند بني هاشم شكال بني هاشم قال سبي هند داولا يلا صلى الله عليه وسلم غدا وكفوندو كو بني آدم كذي وكذلك اختار الله تعالى لنبيه أصحابه من جملة العالمين كذي الله سبحانه وتعالى وسبي كذي غدا سحبا من الله صلى الله عليه وسلم وسبي كذي لنهم أرنوه وسبي سحبا من الله صلى الله عليه وسلم وقري جنة قالوا من درجة كذي كذي سحبا من وسبي كذي قري أجيب ناجي كينو أجيب بوم من الله صلى الله عليه وسلم kono wani kadi waftara min ahlu badr ɗon ne kadi ganduɗa o suɓi ahlu badr on en kaali ahlu badri tawno ahlu badri ko hanki wonno sappo e jeeɗi ko on ñalamo wonno ko julɓe ganduɗa heɓi polɗo e dow hefere mumen ɗon hono ganduɗa toone abou soufiane yanoyo wonno e masjid ya awaye nelaɗo sallallah alih w sallam mbima madinatul munawwara ya sahabaɓe jaha abou soufiane woni noon waɗneraɗo sallllahu alih w sallam heɓtade mo heɓa marchandise mum ƴetti nuli ɗenɗo yo yaha madina yoya to e makka tan ko kama haalana quraychiyankoɓe hefdereɓe wonɓe ɓe quraysh wonde yoɓe garneraɗo sallllahu alih ɗo neraɗo sallllahu alih w sallam ara joni heɓde marchandisniraymo gan sagal mushrike billahi hefre wonde e makka karam ina wonde mamma o gandirɗon jasɗo fuɗɗaɗoɗa biyeteɗo abou jahal ne wonde maɓɓe ɓen fof gari pour yaade hawroye gongol luuti neraɗo sallllahu alih w sallam ɓe kawɗani o hawri abou jahali o wi abou jahali yomi duddu tawi o hisnima makko jeyanati koɓe kaɓe abou jahali debbuɗo jaso wiya ɗo tigui force ɓe jahat tawi ko wi wanti kaɓoyne kamɓe no maɓɓe mbaɗɓe keften koɓe jogui ko ƴetten hanti jen ndeɓen tewuji men kene sangaraji men mbeɗen arane men ganda men holgen taballeji gamen mbaɗi ko noon ganduɗa neraɗo sallllahu alih wa sallam on ñalawma sappo e jeeɗiɗi ko wonno nangue wulde ɓen gari abajaɗe ma gari ganduɗa wonɓe badre ɗon to ganduɗa wonde baɗi toɓe kaɓeteɗo ko cangol wiyte noon ɓe gari kamɓe hefre ɓe wonde abajaɗe jasɗo o ɓen gari pour hamde nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu alih w sallam ƴeewi kamɓe hefereɓe tawi naɓe koni ujunere kefere nelaɗo sallllahu alih w sallam ƴeewi sahabaɓe makko ɓe o tawi koɓe goni ko temettane e sappo e jeenayi on helmi gani sappo e jeegom woni e hilafaji kono ko temettane sappo e koɓe joni nelaɗo sallllah sallam o naati toon e nder haymo rewe makko haɓe bakary siddiq rewe makko naati e nder nelaɗo sallllah alih sallam o wetti juuɗe ko haalde e allah direct wona noon kono mbattani nodda téléphone maɓe mbima ala guertide o ko direct so haali allah o haalata allah jaabom so ñaagima allah hokkan ɗon ala gotre gonɗe e sursade kono ɗonne o ñaagi o nodde o wiyata ko wiyata joomako allahumma anjisni ma wa'adtani allahumma aati ma wa'adtani joomam addinan ko fadannoɗa kam holko allah fadannomo allah fadannomo ko polko so haɓe hefreɓe walla kadi o ƴeewi o tawi koɓe temettati e sappo e pawni ɓe e ngol ujunere bandiraɓe ɓe goni ɓilaaɓe tati so golle allah yentani en moƴƴani allah subhanahu wa taala hanti nelaɗa hanki omo ñaawo ha nde o moƴƴino nde e jooɗi makko saari ababacry e siddiq ay ndeysan gomɗuɗo gani nelaɗo sallah alih sallam kanko woni siddo ko woni siddiq ɗum tawi siddo ko fiɗa ɓaari o siddiq waɗa yerima koko wiya ko maɓina ɓaari ko noon ganduɗa skey aboubacar ƴetti suddare nde watte balel makko wi yoƴƴi nelaɗo sallah alih sallam
saltinani o wi nelaɗo wini hanti ma Allah ganduɗa hokkum ko winoma ko kono noon Allah subhanahu wa taala jibbin aya alquran wi إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين الله أكبر على tumane ñaagoɗon ballal e andi mon hefereɓe nde tawno ko andi mon wono jul andi mon woni ande Allah woni andi mon julɗo haɗani añodirde e julɗo haani andi ko keefeero tene ko keefeero woni gaño Allah keefeero woni gaño jul innamal mu'minuna ihwa sinno wonana tan noon tigi ɓen julɓe iman maɓe billahi o balla ala attano kono ko iman gonɗinɗe e gonɗigol nelaɗo o duwi o ñaagi o noddi Allah jaabi o wi samane ñaagiram Allah jaɓi duwa o pour ɗe ballal mon onon julɓe pour mbawon fode heewreɓe o okkiɓe ballal holko okki Allah okkiɓe ko ujunere malaki hay on kara yiɗi malaki hawi ha joni ɓena yiɗe nanata wona kono on ñalawmo Allah okki nelaɗo sallallahu alih w sallam ujunere malaki jibbi temedde joyi ɓe o ñembi Jibril alayhi salam ardi temedde joyi mbi ko Mikail alayhi salam ardi Allah wawi jimmude ɓe gari kamɓe fo aɓe kaɓe aɓe hujjaji daneji aɓe waɗi kaalaji daneji ñande wonde nayi ɓe gonɗo ko ɓe mbaɗɗo ko kaalaji vertuoji kono ñande barde ɓe mbaɗi ko kaalaji daneji e sa jibbi aɓe jogui pucci maɓɓe kaɓirɗe maɓɓe gari aɓe kaɓa pooli an saaha ɓe gari capanɗe jeeɗiɗi musidɓe ɓiɗɗa ɓe jahe wonɓe joɓen mbaɗa sappo e nayi waɗa juuɗe donc gandi kam no foti ni kam ujunere so woni sappo e nayi temedere sappo so woni capanɗe jeeɗiɗi kono gandi ballal Allah yetti hen ko basi fuɗɗinade wadde ɓeɗe ɓe yewti tan ganden kam ko nela sallallahu alih w sallam ko waɗi ɓe ko wadde juuɗo ahmadillah amaro Allah subhanahu wa taala so tawi a walli diini makko tan o wallu so tawi a darnimo o walluma ya ayyuha alladina amanu in tansurullah yansurkum mano e he won juuɗe kala gonanɗo Allah bonɗo Allah waɗita Allah diino woni ɓamɗo ɗiɗiɗa e kalimatu la ilaha illallah ya ɓe kene keeɗe la ilaha illallah wadde ko ɗum woni ɗum ɗo ko heddi ko ganduɗa ko jawde so waɗa tagi nela sallallahu alih w sallam kanko woni gonɗo windere wonto ganduɗa Cheikh Umarul Fouti wi kam yawmi wasi moƴƴa ko Cheikh Umarul Fouti wi nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam to nela sallallahu alih w sallam tan ganduɗa omo matta Selhani Umar Fouti nena Rasulullah kala jidda Sayyidina Muhammad badani wa kam min nabiyyin Cheikh Umar Fouti sirma Cheikh Umar wa kam min nabiyyin Cheikh Umar Fouti wi no foti ganduɗa annabi kana fiha o wi no foti annabi ko ganduɗa gonɗode ɗo e aduna ko Cheikh Umar Fouti wi no foti ganduɗa annabi gonɗoɗo heewino annabi garde e aduna o heewino dewini Allah gonɗode e aduna o wa kam min rasul ayni to wi no foti annabi wonno e aduna o woni oɗum temen tate e sappo e tan annabi ɗo o wima no foti gaɗade garno e aduna woni aduna o woni 313 waɗani ko annabi woni 124 toon wi kam nabi woni annabaɓe gawa wi no foti nenaɓe kala woni 313 o e nder aduna o kana fiha wa mirqadi Cheikh Umar e o fii no foti nenaɓe gonɗo e aduna o kadi no foti nokkuji mawniteɗi deweteɗi Allah ɗino gonɗo e aduna o Cheikh Umar wa kam o wino foti ganduɗa anduɓe Allah wonnoɓe aduna e mbiyani ganduɗa o ganduɗa Allah waɗi no Cheikh Umar Fouti no foti gonɗo e aduna o fiha wa hibrin Cheikh Umar wi no foti anduɓe e lamɓe goni ɗo gonnoɗo e aduna o wa hibrin wa abdi Cheikh Umar yaw ganduɗa ina mawni ɗe ganduɗa anduɓe e lamɓe arnoɓe e wonnoɓe aduna ne mawni ɗe tajallati dunya kono noon o wi nelaɓe ɓe annabaɓe anduɓe e laaɓe ɓe no
foti ɗum ngari aduna o wi kono ƴeew aduna o on o jippi ngannduɗa bihi funde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam bihi fata'abbudi aduna jippi woni e hoolare hollum sababu ne nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam so tawi en wonno hannde en gooni ko sababu ne nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en tawno ko kanko kadi sababu mo tati aduna o jippaade man lawlahu lam takhruji dunya min al adami kono wi Cheikh Mari fahallat bihi insan o wi aduna ko jippinima e nelaɗo sababu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hoolare wata hallati aduna mo sodorima sababu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam enen so tawi en jooɗima yooɗi sababu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sina wonana nelaɗo en mbawata heddude sabu ɓorɗen ñamtuɗen hettade diino fi mahmani salhani umar fotiyena ceerno sa soɗi kadi belɗen ɓirtuɗo safina te safina heɗataɗo e nder ñowdere ñoɗo kembaraji jooɗi safina fatahallati mamawi aduna jippinima sababu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e hoolare kadi aduna kadi ngannduɗa ñaattonima sababu ne nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam handan yetten rabbi jomen tigi jomnema peñe dilɓaɗi minde mantude nabi woni himmam mbaɗeni hiɗo wallam jaade adnani sadamanta ɓurɗo woto amat sagaɗo yonde hene hanani sumale wa jeysan nabi so lillahi tan ana wasani pewal e muñal kame nodal hono nabi men kay eneɗi woɗani annabi men ko kecco ɓerde ko jawɗo dokkal nabi ko joom nder ɗum serani teddinde mawɗo hono nabi ala e yurmade sukaɓe ɓe joccani rasulullahi an woni sirruji fo arontini taajal arifina chatijani kala ɓuran ɓuri ko ɓurnaɗo men ɓurnimo ko tanɗo fondani annabaɓe boɗo jiɗori moustapha ko an woni imamu lorani ñande dargue ceerno mamoudou suuli metti ɓiɗɗo dogi babane doɓe ɓesmoɗo ñande mum tago allah koyma yakori yawmude ɓerde nde jani seydna mouhammad tefgol ko han tan herori no hadiseji mbi min ngel mi yeddani ñande dargue adama eno so gantini haɗiɗo wiide gendani ñande mon kalɗiɗo allah so waɗata tewira allah wiide so sabi bayni kono ɓe wayni ɗeraɓe gasi yiɗi hakki balɗe ganduɗa noga temɓe heddi balɗe jeeɗiɗi woni nogas tenɗe o ummi o juuli sahabaɓe o tultidani ha heddi ha heɗi nogas joyi o ummi o juuli sahabaɓe o jooɗi kadi o juulinani ha yehi woni nogas jeeɗiɗo jamma nogas jeeɗi o renndini sahabaɓe yimɓe galle ɗo fof o juuli ɗumen ha sama o juuli ha sahabaɓe batti wolde e waɗi hen mbeɗanndi wona yita ko demden ni walla jaadaɓe kulde koɗo ngannduɗa hono weede taw mayraki woni woni hakkillani fof moni e mayraki ha o bari noon muñi ha o bari ngannduɗa o yehi o jultinani mbeɗa anndi wasa kabana on o tiiɗi nogas jeeɗi woni ene wonɓe nawno jamma nogas jeeɗi taw toon yimɓe ngoni kono kam nogas balɗe sappo patɗiɗe fof ɗaɓɓiri hen jammo ken yiiletoɓe en jiitani enen kam mbaɗen tan so tawi en kawri hen alhamdulillahi rabbil alamin yo allah waɗi ɗum nde tawɗo aɗa wawi wonde e jammaji fof tawa hawrani hen aɗa wawi simbude wonde mbaɗa moƴƴe kawra e jammo mbaɗa bonen taw nder no jammo wadde jiiloten ko mbaɗen moƴƴe ɓeyden ndew allah ɗe ɓeyden kala ko mbawɗen wadde e moƴƴere koko soote kala ko mbawɗen wadde e moƴƴere ko soote e tawno enen so tawi hannde en jiɗi jokkude wonde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e waɗannoone tan holno jokkirten ɗum janngude jannginde wonɓeɓe jannguɓe e jannginoɓe gandal noon kala ko wona ko andinte neɗɗo o allah wala gandal kala ko wona gandal ɓennowoma allah fam wona gandal de gandal ko andituma allah tan ko wawi wonde fof noon ko wawi wonde fof gandal babgal wonde fof aduna so tawi wona ken anditma allah andu wona gandal eɗa mum andal elma
هو مفتاح الدنيا وهو سبيل الآخرة. ومن أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما معا فعليه بالعلم. قال له وكان يوم يتشابه أدنى وكان يقدر الله والفاعل والآخر تجمع رسول الله تعالى سبق الله هو المؤمن. فأعرفوني قبل أن تعبدوني، فإن لم تعرفوني فكيف تعبدوني؟ غير كم قادين ديوانكم ستيوان غير نقول ديوانكم ستيوان يأذن يا وغير سيد داخل يا وغير سيد داخل كيفهم يا وغير كوثر كنتي ممكن يجي فوق ولا نواب بيدي الله تقرأ يدل الجن سواء عن يوم كلكم كيف يكون بيدنا وما خلق الجن والإنس إلا ليعبدون. فنفير هو وما خلق الجن والإنس إلا ليعبدون. جو ويرى ويكو تقرأ يدل الجن سواء عن يوم هذه سواء عن عند آية ساعة وحالة آية سواء وما خلق الجن والإنس ساعة وحالة كمان وما خلق الجن والإنس إلا ليعبدون. جوال الله ولا نجول تنو كوي جوال الله أجولا كهورا كتوفين كل وجه ولا ماجي كلام الله يجعل كل وجه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال لي كيواي كوا يجيلا بينا والو دومين كنا ولا أني جوجي جندا بكال كنا بودا أن جندا نجوجي كنا يجي ولا بيدا يبدا مي فوق توي وكي بيوت نجي من ما دام بكال سنكي واسطة ولا كنا نفتا إنشان إذا نقال هو بعد كذا إنجوري مدوي كيرا سيد شون بس لما أنا كجوا وقت تدرك سيد شون نور هو أول موجود أنا يبغى نجوي كأنت تدرك أساسي بيجاك يوم كذا كوميد الأولي بالله الإصلاح ما استطاعوا وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. فوت بيزنا بيرون شبنا ما أم سينور جارا ما أنا تجينا ونحامي رنيان سيدنا جوسي ملايزيا كنتان جارا سيدشون بسم الله ما بسم الله ما دوغا نحن بميكرو بسيط ummi parcel cerminama sohna ummi parcel ummi be kerwasa cerminama burama ko non ummi sindi ummi Dakar job cerminama tibis be ustaz cerminama ustaz sidi nya ko non bayda be yes baro fo cerminama so yimbe di ustaz mi juma tajala saya jora kala ani sohna ko ummu cerminama burama kala dinanga tarandobe agar bapak kono udat ni ko sindi chuma jodi ko kan ko udat yo ala udat ni be ko eti ko gabida wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya ini fo ke tuli wala benda kamɓe kadi kala hen dañɗo wawde mujji faɗa kumtare dañon baraji ne koye gollade e jeya ala wala ko hatta e jawta. I don't speak wala fiyo. You can speak English? No. Everybody you can read min kala wala or ba ka de ko inshallah dala kumtare dañon baraji ya ko kumtare ya para jiɗo duro jiɗi mi duro do ko la ko kumtare so be do am inshallah dala e c'est tout c'est bon ewa bandiraɓe jomɗen ha joni gasani paɗen kumtare tan kumtude ɗo e foof ewa alhamdulillahi rabbil alamin ko keɗiɗen ɗo ko
وجدوا
وقد كساك محمد في الموقفين وبه وفي الإعلان وبوجه الثامن والسلبان منقلوا الكتاب بخطها النوراني يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي مثلك متعة الأجفان يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثل الفؤاد العالي يا سيدي يا سيدي يا سيدي جازاك ربك عن بني الأوطان ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربه الخنان ما خلى أحمد للتجار منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني اللهم تحمل alhamdulillah rabbil alamin no wayno hakkati aɗa gasde en jiiɗano gasno fodde ko welde weɗi rewi lawol feewi mbaɗen ɗo yorno hokke taweede mo wuuri kañ taweede duuɓi kewɗi taweede celli en ɓeydite bange fof kala ɓe bange wiyete ko wiyete moƴƴo tawde en ɓeydi hen kala ko woni musiɗɗo balaɗo taw Allah no jangi alhamdulillahi rabbil alamin ɗo on ɗiɗo jonndiri yo Allah hebbinɗo ɗen yo Allah hebbinɗo on ɗiɗo jonndiri yo Allah hebbinɗo sabu nafoore wonɓe hen ɓe ene heewi yo Allah sembino yo Allah sembino yo Allah sembino noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kagal noon waji duwayi waɗi duwaw yo Allah jaɓanen Allah yawmen Allah hunde haalini tan haala moƴƴere yo Allah jaɓ ɗonko daraji kala ko haalaɓe kadi ko tatani yo Allah jaɓay jeysi ɗum noon ɓe gaɗa andi kokkate ceerno Djiby Sidibé duwono en bandiraɓe fof mbiye amin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر بها إنك أنت التواب الغفار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة ترفع بها إلى البلاء والمحن والأحزان يا من قال إن أمره بين الكاف والنون يا من قال إن أمره بين الكاف والنون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره أغث بهذا الجمع الضعفاء يا مستحق الحمد والسلام ليس لنا إنك لا قوة إلا بك بها وزقوة يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم برحمتك نستغيث وأغثنا يا الله برحمتك نستغيث وأغثنا يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
bandiraɓe julɓe tedduɓe ha joni eɗen e nder Fouta Plus noon holno mbinomi on e fuɗɗore he ni ha joni ko noon woori amin ɗo hen maison des jeunes e dental gotal en wiye Hayo Bandam an mi jaade noon e caméraman men e wiye Am Junior kanko jogui caméra o joguiɗo haalirde nde ko Teŋel Hamidou Niane eɗen min gadi noon ɗo oustaz en naɗɗo daari o haalani en kanko holko woni fandara mabɓe e kadi holko woni yidde mabɓe kadi mamtare mabɓe e nder leñol Pulaar oustaz bisimillah. assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe Fouta Plus on calminama on juurama noon kala on beltanama ha no fewi alhamdoulillahi rabbil alamina gargol mon ɗo ete conférence men hannde ganduɗa ko fedde Hayo Bandam waɗat ɗum kala e hitande e so ganduɗa so oɗo saaha heedi kano saahaji ina nanggue taw nangaki date fixe hannde hawri koye sappo e jeetati saahaji wawi nanguede hawra e sappo gadande ko noon tan kala nangueɗa kono ko ɓuuri ko raɓɓide tan kala hitande ganduɗa fedde Hayo Bandam ina waɗa ganduɗa conférence taw ko islamique ɗo ete Sicap Mbao woni fedde nde noon ko ala ko woni ɗum haydara so wona yidde rendinde ɓiɓɓe fulɓe wona ko yidde rendinde ɓiɓɓe julɓe kadi e wallude kadi ganduɗa wallodirde e koye mumen tawno wallodirde e koye mumen woni hollum guila e banggueji kala ko wawi kewnede jamalun ko wawi wonde foof yimɓe mbawa hawride darade hen ko fati e diine kadi min mbawa ɗum daranade alhamdulillahi rabbil alamin fedde nde ko woni hen ko hewɓe ko janggoɓe hayso kamɓe fof ɓe jangguidani alhamdulillahi kamɓe fof ɓe jangui kadi fedde ɗum tagui saaha fof waɗa conférence islamique yewtidde findinde e jertinde yimɓeɓe pour ittude yimɓeɓe e majjere ittude yimɓeɓe homan bindagal kadi ittude yimɓeɓe kadi ganduɗa e tumarankagal yimɓe mbawa wonde neɗɗo goto ko ɗum woni fedde Hayo Bandam ko ganduɗa renduɓe miijo renduɓe anniye ganduɗa renduɓe ƴiƴam renduɓe ɗemgal ko kañum en goni e fedde Hayo Bandam ganduɗa pour ɓamtude pulaw yeeso pour ɓamtude kadi ganduɗa fulɓe e pulago e pular kadi yeeso kadi ganduɗa e nawrude diine l'islam o yeeso ko ɗum woni ko ganduɗa woni fandare amen fedde nde ko nangodirde e jaggodirde ko ɗum ɓolum inchallahu taala ononde kadi Fouta Plus min beltima kadi e gargol mon ɗo e hannde machallah. oustaz somin nani haala moon woni ko fedde nde ummani ko kala biyowo mbimi e mbimami wadde noon fedde nde min jiiɗi andude ko hol année fedde nde darnuɗon ɗum ha to yarante Allah hannde ɗo. e fedde nde waɗa créé ko 2019 nden nde waɗa créé ko nden nde waɗa créé ɗo e Sicap Mbao adduno ɗum nden kala min jiyata so goto amen kewni ko wawi wonde fof so cuddungu so diftungu so inde minen min denta boni fof adde ballal nawa min mbiya ko haaɗi min ƴeewi min jooɗi jamma gotal min mbiya ko haaɗi men rentude mbaɗen fedde men wotere enen piya kala lewru ndendinen kala ko dañƴen hen mbawen wallide so inde eni walla kew wawi wonde taw enen mbawa wallide jomum taw jomum so sellano yimɓeɓe mbawa kadi wallude jomum eyyi ko ɗum addi amin mbaɗi ɗum programme fedde nde kadi ganduɗa sodde bagage uji ko ganduɗa kutorɗi ko wayno bagage uji ɗiɗo jiiɗa ɗo comme 16 jotteɗi ɗi e base uji e barmeji e boluji foof ganduɗa kina huutore he aduna ko yimɓe ne mbawa ɗum naftorade minne kadi fedde nde min mbi yimɓe mbaɗa ɗum so goto men kewni pour enen mbawa gaddude balliten ɗum kadi enen mbawa kadi ganduɗa liggorade ɗiɗon bagage uji ko ɗum woni programme fedde Hayo Bandam. oustaz somi nani haala ma ha joni koye nder fedde he kalten fedde nde jinmi andude min e heɗiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe min jiiɗi andude ko fedde nde so tawi ko fedde nde ko fedde wuuro mon tan walla en waɗi en goɗɓe jeytuɓe hen taw on jeeɗa wuuro walla on jeeɗa toon gummiɗon. e fedde nde ko jiiduɓe anniye jiidi ɗemgal jiidi ƴiyam kono wona jiiduɓe guure tan goni ɗo e fedde nde saabu wonɓe ganduɗa ɗo meeɗa andude ko ɗo e Dakar gandude wonɓe ganduɗa kadi jiidigal ngal ni woodi kono ne woɗɗi kono ko renditini ɓiɓɓe fulɓe an e goɗɗo pullo kala to wawi wonde so ari wiyaka Hayo Bandam sa ari a jeyama amen a wonti bandiraɗo kadi koye ɗemgal ngal kadi nde yaltani e ɓengal e fulɓe kala pullo wawi wonde sono ari naadi jeeyete hen alay amin jiiɗi kadi taw kala nato hen taw ina jeeye ina wona hen taw ko garowo tawteɗe so tawi yimɓe ndendo ene jooɗa ene jewta taw ina tawo ina tawe kala ko wawi kewde kadi taw wawi tawteɗe saabu ko ɗum nawatata fedde yesso. wadde oɗon fulɓe wonɓe e caggal leydi onon fulɓe wonde e nder leydi gaare jesɗon e fedde wiyetede Hayo Bandam wadde fedde nde wona leñamago tan wona kadi jiiduɓe ƴiƴam tan mbaɗi fedde nde kala biyowo mbimi e wimi e wimami foof ene jeeya e nder fedde he wadde noon fedde nde kala jiɗɗo jeeyede hen holno mbatta oustaz. e fedde nde ko min woni président fedde nde fedde Hayo Bandam ko min oustaz Mouhamadou Sow min woni président fedde nde e woni nani ardade noon pour nde jogade gandal walla wonde hewde duuɓi ko yidde yimɓeɓe tan e kadi force kadi so yimɓe denti wodde gardiɗo ɗum taki ɓe gardinima kono sa yiiɗi nadde hen so min so goɗɗo jiiɗa e fedde nde foof ina wawma nannu hen sharɗi jamen ko gooti yiidude anniye jiidude yakar wonde gotum lesɗe kinade mbawi wonde gotum mbawi rendude piye mum sattani haydara sattani ƴewanama barji ma kala ko ganduɗa foti nen wawa jeeyede sa ari hande an wonɓe hen ɓe duuɓi ko onon poti faltaki hay goto
sa ari kala mbaɗa jukkodir ɗo henne wawma arde jeeɗa hay kalneɗa sharɗieji ko jaaɓi eko sali jeeɗa fedde nde kadi mbawɗa arde fof bisimilla mum kadi Allah jarama on jarama wadde ha joni eɗen e nder Fouta Plus e wondude caméraman men e wiye Am Junior on calminama on juurama wadde ko ɗum min gaddanno ɗo hen e maison des jeunes ɗo e tawtorede kala ɓiɗɗo Haalpulaar hande tawtorama ɗo hen kamɓe fof min ndiya ɗo hen e kew min garde keewal machallah wadde ko ɗo min kalɗen on ha ñande wonde inchallahu taala e nder Fouta Plus Allah jarama on jarama eyyi kay bandiraɓe julɓe tedduɓe wadde on jii komin gaddanno on ko conférence mum min mbinon ko dental ngal ganduɗa ko dental pulaar ene wiye Hayo Bandam koɓe mbaɗi ɗo hen ko e kidi ɗo guila e jimɗi baɗaɗi ɗi guila kadi e firoji baɗaɗi machallah on nani firo wolof ngo on nani kadi filo pulaar ngo e machallah donc oustaz yalti eko haalani hen e diine men yo Allah hokke en nande e jabde ha saaha goɗɗo inchallahu taala e nder Fouta Plus so Allah walan ɗo jaaɓi Allah jarama on jarama merci